Isaa Aamad Demmba Ba mbiɗa jeeya ɗo e nder Madina Gounass leegal ene wiye ɗayboto e wonɗo gardiɗo to banggue organisation galle Mame Abdoul leeɗe nayyi denduɗo ko ardi fof eɗen calmina dental ngal eɗen calmina Ceerno eɗen ñaago Allah kadi nde Allah junnata balɗe makko juɗɗen hen e tawno gurdam Ceerno ko nafoore e ko woni sababu darde men ɗo hannde noon ko Dawol duggere ngesa Ceerno ɗugui commune Madina Gounass eko takki ɗum eko taari ɗum e kamɓe ndendi oɗo programme arde wallodirde to banggue duggere oɗo saaha ko duggere yonti massivement noon machallah bandiraɓe jalti commune Madina Gounass total eko takki ɗum ɗo ha face Gounass ardugol hono Ceerno Ibou Ceerno wiyatno Ceerno Habibou kadi e Darou hono sérif meɗen sérif Seydou Mouhamadou Seydou ha toon to ɓundu dal ko rabɓide haala ko sa wiya limtu tan aɗa wawi jumde walla goppaɓe afrani goppude ko rabɓide haala ko kala ɗo almuɗo Ceerno wonno e nduɗo tundu vraiment ari tawtoren ngol ɗo Dawol en jetti Allah no fewi kadi ngol waɗi fayida kadi massivement yimɓeɓe jalti enen noon ko wonno darde men ko wadde organisé ha bandiraɓe aroɓe beele ɓe dañannoɓe ñamiri ɓe dañannoɓe gottori ɓe dañannoɓe jardi par rapport e enen joguino restauration o no mbiɗa ni galle mama e dendagal ɓesgu Madina Gounass naɓe e muskolo naɓe ne hen e sifaw naɓe ne hen e bandiraɓe men Madina Gounass naɓe foof tawtorama e to banggue ndefu ndu alhamdulillah rabbil alamin defama ha heewi fodde barmeji 50 ha 50 barme e defama fodde gaye ɗiɗi ha tati kadi mbarama e machallah mbiɗa ɗamina kam mi sikkani so tawi woodi mo wottaki e wasata kono kam mbiɗa andi kam bottare ndi kam vraiment defama ha feewi e sarwama kadi no foti sarwirede ni e ɗum noon ko yettude Allah hay so tawi woni golle ɗe ene keddi e ko wiide wadde erago tan bandiraɓe andide bandiraɓe ko ɗum ɗo tan woni almudagal ko ɗum ɗo kadi woni yidde Ceerno mum woni yidde Ceerno tan ko daranoɗa ɗum ɗo wawa daranade hoore mum Ceerno kam ala ɗon ke daranade hoore mum e kono enen fodde ko batten hen ko ñagorade mo duwaw wona ɗum jogui Ceerno wona guesa ba ñammintam wona ɗum yarantama kono noon gollirten ko ha mbawen dañde baraji gollirten ko ha mbawen lomtade jinnaɓe men ɓe tawnoɗen ɗo ɓe koye golle baɗi ni hankkadin Ceerno fotani tatade e majje enen ɓesgu Madina Gounass naɓe hannde ko enen poti darade e dadade dendagal ko Ceerno sohli fodde ko mbawɗen e doole meɗen mbaɗen ɗum noon woni joɗiɓe woni ɗanniɓe e alhamdulillah rabbil alamin hannde wonko Allah waɗani en mbawa wiide mi anda so Ceerno dañi almuɓe kono en dañi Ceerno ɗo dañƴen Ceerno ɗo noon hankkadin eɗen poti ƴettude responsabilité ji meɗen dendagal ko Ceerno ene gollane e wuuro he surtout sifaji baɗi ni taw ko enen ɓesgu wuroɓe taw ko enen mbaɗata enen daroto mbaɗen hen posuji men e pasuji men e doole meɗen pour golle ɗe mbawa yarude yeeso bandiraɓe mbattu hakkille e ganda daw guerte ɗe eɗe keddi taw enen ɓesgu Madina Gounass naɓe so en dakoto so en mbalat mbaɗen feere guitten ɗe hankkadin e leydi he saabu leydi ndi woni koye yorta